andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusan yoni to haalirde nan KFM Galoya Fouta FM kono waktu yoni ha to radio tata Cheikh Oumar kame haalirde piya piya yonti kumpitale ɗemgal Pular ina jeeya gardidi kabaruji men e nder leydi Mauritanie sunare balɗe tati caggal nde gonnoɗo horejo leydi ndi Sidi Wul Seck Abdoulaye yalti aduna ɗum ɗon ko jamma hanki no accoto wuuro lamorgo leydi Mauritanie to leydi Mali fodde capanɗe tati e goho milliard e halis mo franc CFA tawi ko hakkunde ɗen leɗɗe e dadmumen happu mumen gasi kam e gueɗe ñamateɗe ha e leɗɗe ɗaynoje ko ɗum ɗon duppa ko ngol ɗon woni lawol jeeɓol ko ɗum kewa e nder leydi Mali to leydi Sénégal ha joni ɗen ɗon tawi ko safroɓe leydi Sénégal ina jokki wadde horkisoji kame loskoji ngam andude holto on ɗon rafi jitaɗo yawoɓe ɓe leydi Sénégal ummi oɗo sa joni ɓe tumbi ko ɗen ɗon camɓe ɓe ɓen ɗon gawirta ko kamen tigui goni sababu on ɗon rafi puuƴe to leydi Burkina Faso hono no wiri tawi ko gardiɗo seeni ko goomu yuɓɓinowo sumgoji ko hanki wonno sumgoji o hoore leydi yagal Burkina Faso ɓe kolliri tan sumgoji ɗi ndewi lawol jaarino fonno yarude ni kedde kumpitale dundi Afrique leydi Côte d'Ivoire Nigéria kame Guinée Conakry bisimilla moon e kettugol sondirtani joni joni piren pacciren sababu sohna Aminata Ba ummima darima omo andina dendagal bandiraɓe fulɓe kala cellal tawete koye ñamde sellunde ɗum jeeyi sababu o darni zeyyama komo inniri Adama Samba Dadi Sow sardiyanke men tedduɗo jaltuɗo aduna welede gueno e makko sohna Aminata Ba holliri wonande mawɓe men hanki ko sellunoɓe tene kadi sellinnoɓe ko gaweje men ko ɗum jeeyi sababu omo yiɗi ruttinde en e gaweje men taw ko pewnade cigga herƴani ene weeli nonne kadi waɗi vitamine so tawi koto banggue makka kala sifa senglere walla mbiyen cengle makka ɗe jiɗɗa sa jokkodire sohna Aminata Ba ma heeɓe en no jiɗirɗa ni ko nonne kadi cengle gawri cengle maaro mo nonne kadi karaw baɗaɗo jinjere e karaw mo waɗaka jinjere kala cengle makka peccitaɗe cewɗe nonne kadi yimɓe hewɓe fiyaɓe mburuji ɗe kutorto kala hen ko jiɗɗon son jokkodire sohna Aminata Ba ma on keeɓe hen ko ɓuuri labde ko nonne kadi ñebbe cengle mum e kala saaha kewɗe waɗede e gattoje wonande ɓen fiyaɓe mburuji sohna Aminata Ba ene fewna kodde ñebbe ne fewna kodde gawri ne fewna kodde maaro kala ko jiɗɗon to banggue munko e gueɗe men kala so tawi en kuccodiri e sohna Aminata Ba ma en keɓen ko laaɓi siftinde on karaw sohna Aminata Ba ko karaw jerwaɗo ha feewi nonne kadi ala herƴani nonne kadi ne weeli ene saafi ene moƴƴi e ɓandu ne heewi vitamine ene waɗi hen karaw baɗaɗo jinjere ene waɗi hen karaw mo waɗaka jinjere sosoɓe liiliɓe barinaɓe guegueɓe dogane kode ñebbe sohna Aminata Ba so on jiiɗi hedde sohna Aminata Ba jooɗi ko Dakar lamorgo leydi Sénégal mbatton ko 00 221 77 442 07 35 mbatton ko capanɗe jeeɗiɗi jeeɗiɗi temennayyi capannayyi ɗiɗi ndiga e jeeɗiɗi capantati joyyi mbawon hebde sohna Aminata Ba mbiɗen ko 77 442 07 35 ɓiɓɓe fulɓe mbadden dando faade sohna Aminata Ba holko o wi zeye fedde makko nde o inniri ɗum ko Adama Samba Dadi Sow kono kala ɓiɗɗo pullo jiɗɗo développement o inniri ɗum noon enen kala nottoɗen mo on saaha mbawen tafde laabi ɓamtare meɗen kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie
jam ñalle mon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma caggal calminali ko jettoro e ñaganade on Allah jam e cellal kisal min jetti on e tumande cuɓiɗon ayaw mon weltare TV beele kumpital kabaruji e demgal pular ñalamo ko amde ma mbiyen altine nogas e tati lewru novembre jolal hitande ujunaji ɗiɗi e nogas to karallagal to ko Saydou Abouba e salirde ko musidɗo mon Amadou Alassane Dia kabaruji men e nder leydi Mauritanie no mbirunoɗen gardidi kabaruji ɗi tawi ko leydi Mauritanie woni koye sunare fodde balɗe tati tawi haɓri ɗum ko horejo mo leydi Mauritanie Mouhamed Wul Sekir Ghazouani ɗum ko caggal nde gonnoɗo horejo leydi ndi Sidi Wul Sek Abdoulaye yalti aduna ɗum ko jamma hanki e nder Nouakchott wuuro lamorgo ngo e clinique privé biyeteɗo Chava ɗum ɗon koye nder leegal biyetegal Tavrag Zeyna ko hedde ko adi 0R woni pecco jamma ko kanko Sidi Wul Sek Abdoulaye noon ko kanko woni lamɗo gadano tawi ko leydi Mauritanie laamiɗo to banggue ha joni ko wiyete démocratie tawi ko cuɓaɗo e nder mbadi ha joni potal kanko Sidi Wul Sek Abdoulaye laamu makko samminano ko ñande 6 août tawi ko 2008 tawi ko on ɗon général biyeteɗo général Mohamed Wul Abdoul Aziz Sidi Wul Sek Abdoulaye yi aduna ko hitande 19 capanɗe tati e jeetati 1930 ko neɗɗo tawi kadi ko politique gondunoɗo gonnoɗo e nder leydi Mauritanie kanko Sidi Wul Sek Abdoulaye ñande 19 lewru avril 2007 o woni tawi ko e hoore ñande 19 avril 2007 ha ñande kadi 6 tawi ko août 2008 Sidi Wul Sek Abdoulaye o e nder hitande 19 capanɗe jeeɗiɗi e goho hitande 19 capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi 1971 kam e 1978 o woni ministre de l'État kadine ko noon o woni tawi ko jagorɗo kalfinaɗo ko fati e faggudu tawi koye laamu Moukhtar Wul Dadda nde gundon laamu fusa tawi ko laamu Moukhtar Wul Dadda nde sammina kanko Sidi Wul Sek Abdoulaye caggal nde o sokono o yalti o yeehi toon to wiyete Kuwait o woni kadi e nokku taw koto wiyete conseil économique to Kuwait ɗum ɗon ko hitande 19 capanɗe jeetati e ɗiɗi hitande 19 capanɗe jeetati e joyyi o arti e nder leydi makko Mauritanie ko hitande 19 capanɗe jeetati e jeegom ko ndenne kadi o waɗa tawi ko jagorɗo ko wiyete hydraulique kam énergie e nder ha joni o woni kadi jagorɗo ko fati awo kam e ngaalumaji tawi koye nder laamu Mawya Wul mo Sidi Ahmed Taya e nder hitande 19 capanɗe hitande 19 capanɗe jeetati e jeenayyi 1989 ko nden kadi kanko Sidi Wul Sek Abdoulaye tawi koye saaha Kareli musɗi wonande laamu Kareli musɗi bannoɗi e nder leydi Mauritanie tawi kadi ko wonande leñol ɓaleɓe ko nden kadi luure garti hakkude makko e on ɗon tawi ko Mawya koye nder hen kanko Sidi Wul Sek Abdoulaye o yalti kadi o woppi ha joni ngundon gardigu o ruttiti toon to Kuwayti kadi o gollima to banggue ha joni ballal ko fati e développement leydi Niger kanko Sidi Wul Sek Abdoulaye nden o yalti ndin ɗon leydi Mauritanie o natindi ko ñande ha joni ko 2003 ko ni woni ha joni o arti tawi kadi omo woni neɗɗo to banggue politique o laamima leydi Mauritanie tawi wawi ittudemo e laamu leydi Mauritanie ko on ɗon biyeteɗo général Mohamed Wul Abdoul Aziz guila noon to banggue nde o woni nde tawi ko ƴamowo lefol laamu leydi Mauritanie ine jeeyano e ko ɓurno hunade kanko Sidi Wul Sek Abdoulaye so tawi kay o laamima leydi Mauritanie mo waw artirde ɓen ɗon toñaɓe tawi ko ɓaleɓe ha tengti kadi e ɓiɓɓe fulɓe yaltinaɓe leydi Mauritanie e kitale tawi kadi ko musɗe wonande ha joni ɓaleɓe leydi Mauritanie jaltina leyɗele mumen nawa to leydi Mali kam e leydi Sénégal caggal nde woni hoorejo leydi ndi tawi kadi ko dawal ɗiɗaɓal o yaaduno koye on ɗon biyeteɗo Ahmed Dadda kanko Sidi Wul Sek Abdoulaye nde o heeɓi hoore leydiyagal Mauritanie o ñamtani konngol makko saabu o waɗi ko wino o fuɗɗinoma no fewi tawi kadi ko taccitinde ɓen ɗon Mauritanie naaɓe molloyinoɓe to leydi Sénégal kamen leydi Mali hewɓe mabɓe taccirno ko toon to Rosso kono caggal muɗum Mohamed Wul Abdoul Aziz itti laamu makko guila nden kanko Sidi Wul Sek Abdoulaye
kadi o wonno koye nder leydi ndi caggal ɗeɗo balɗe ko ɓoyani ko o yano safara toon to caggal leydi ɓoyani ko natti ko aljuma ɓennuɗo dow o nattuno Nouakchott wuuro lamorgol leydi ndi omo ummori toon to leyɗele caggal leydi gam ko yewinode safara ko hanki jamma o yalti aduna e nder Nouakchott wuuro lamorgol leydi Mauritanie e dow inde jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma kame catal heblo sukaɓe Afrique e gardugol ceerno Habou Diallo eɗen neldo duwaw faade dendagal ɓesguji Mauritanie e ɓesguji makko kanko Sidi Wul Seck Abdoulaye nde Allah yurmotomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala goɗɗo jaltuɗo aduna on ɗon de ko oto tawi ko feeri ɗum o wiyete ko Amadou Doucouré ɗum ɗon kadi waɗi koye nder Nouakchott wuuro lamorgol leydi Mauritanie en kettoto cimtol DJ Diallo. e ɗum noon ko kewi ɗo e nder Nouakchott lamorgol leydi Mauritanie tawi kadi ko Amadou Doucouré noon ko suka jibinaɗo toon to 6e no hannirta ni ko toon kadi ɓuuri wonde toon to Nouakchott lamorgol leydi Mauritanie mbiyen ko kanko tigui jolno e moto makko ñande aljuma nde no hannirta ni omo faati galle mabɓe tawi kadi ko 1h du matin mbiyen ko ɗon woni to oto ferimo ɗo oto noon no feri nde ferimo nde kadi daraki no hannirta ni dasimo mbiyen ene wayno ko ɗon woni to yalti aduna Amadou Doucouré noon so tawi en garti hol gonɗo Amadou Doucouré mbiyen o yaari koto banggue animation mana ummi ko mariage ko toon o nawno matériel makko mo waɗa animation o nde o artata nde ko nden tigui woni nde oto tigui rigui ferimo no hannirta ndi oto kadi ferimo dogui ha joni noon o saaha joni mbiyen ene wayno yitaka toon to Nouakchott o saaha joni noon eɗen ñaagui bandiraɓe tan ha tengti tawi kadi ko wonɓe dow goudron ngaji eɗen dogga so tawi perima ko mbawi perade pop yooɓe daro ɓe ganda tigui rigui ko fittando ɓe jogui o saaha joni mbiyen ene wayno Amadou oɗon o wirnama toon to Nouakchott no hannirta ni ɗum waɗi ko toon to Nouakchott o saaha joni noon eɓenen gudditi ko wiyete ko enquête nan uddita hen e ƴeewe holi poɗɗo wadde ngal ɗo baɗal men toon to Nouakchott kono ko wawi wonde fimene wen o saaha joni Amadou Doucouré ɓuurandire DJ Dux o saaha joni o wirnama no hannirta ni toon to Nouakchott eɗen nelda famille makko pop duwaw no hannirta ni nde Allah yurmotomo yafotomo nde Allah harantamo aljanna no hannirta ni ko noon allahumma amin DJ Diallo ha joni kumpital e nder leydi Mauritanie ma en gartu e jillu hoorejo leydi ndi toon to diwan Guidimaka kanko on ɗon Mohamed Wul Seck El Ghazouani caggal nde o yillino toon e alhamisa ɓennuɗo tawi ko jillu balɗe ɗiɗi en jewtidi e député tawi ko sarɗiyanke wonande diwan mo Guidimaka biyeteɗo Amadou Yaro Bari mo artan en ha joni e jillu hoorejo leydi ngu guila noon to banggue koɓe kalde muɗum hani e podoje ɗe fodani tawi kay ko diwan mo Guidimaka. Assalamu aleykum Dendi. Assalamu aleykum Dendi jam hiiri mbaɗa tampere mbaɗa ñamon toon mbaɗa ligguey mbaɗa batinde yimɓe ne hawrtude ɓenne min cuusno ɗumen gonde ɗum yo arta e toɓɓere kalɗa nde ko fati affaire visite président haala ɗon ko min o député Amadou Yero Bari visite o feewi yaari no feewi tawi gonga haalama toon ko heewi yimɓe kewɓe jaɓɓima machallah eywa surtout parti wiyete IDP o feeñi toon peeñol mangol wannoɓe mobilisima min neddi autoji commune aji jeeɗiɗi e département Silba commune Silba o kadi min mbaɗi hen machallah effort mawɗo e déjà yalti feeñi kam jaɓɓugal parti waɗi kadi yimɓe machallah hewɓe ma capan tati e pawɗo carte keɓama pour ko faade affaire aéroport e hirde réunion de cadre e inauguration mo waɗanno toon o fof ko yimɓe meɗen bandiraɓe meɗen mawɓe joom wuroji ne hen mawɓe cadre uji ne hen yimɓe fof ne hen dal acte uji politique eyyi président o ari yetti toon ko hedde 1 heure pawɗo seeɗa 1 heure pawɗo walla fa 1 heure tan e 1 heure pawɗo joni noon o yetti o jaɓɓa aéroport machallah jaɓɓugal yimɓe keewi jaɓɓa ɗon ha tugui wilaya ha ɗum ɗo to jaɓɓama eywa o yetti o fofti kanko minenne goto fof hawti nokku muɗum min kebli pour arde hirde réunion de cadre yimɓe en hewɓe gaari réunion de cadre min kam mi dañi mbindum hen fuut haaloɓe yimɓe joyo ɓo ko ɗi tan dañi hen haalde tawi gonga min kam indam alano hen ko kamɓe mbaɗimi hen gotorne waɗi indam min wino gam min sohlani min haalde par ce que mbiɗa jogui no kaldumi yoni assemblée mbiɗa jogui mana biruji mbawmi haalde sohlani mbiɗa waɗa indam joni banno inam waɗa kamɓe no mbaɗi indam kono yimɓe men ɗi tan dañi haalde ɓe bannoɓe ɓe ɗittan taccal yetta kono liste o joofani taw mi anda koɓe gaddanoɓe walla koɓe tuuli hono liste o joofani e président coupe haala ka juuti won hen junnima coupe haala ka jabti tan réunion o fusira ɗon hewɓe on mbino noon taw yettaki ɗumen eywa joni noon o haali hen ko heewi on nani
yimɓe namde ko heewi ala ko yimɓe koppi yimɓe ala ko goppi eywa kaali état civil ko woni ɓuri wonde heewde goƴƴaji yimɓe ko kaali affaire ndema goƴƴa mawka tengtuka kaali affaire gaynaka moƴƴa tengtuka kaali affaire ndiyam kaali affaire jangde kaali affaire cellal kaali affaire ladde ɗum fof haalama toon fof o jaabima affaire laabi uddo uji ndungo ɗum fof haalama hen président o jaabima ɗum hokki ɓuri tengtude ko jaabi ko affaire toɓɓe ɗiɗi walla tati état civil o wi ɗo e dumunna commission cam jambere ma artun so ari région Guidy Maka koye priorité o yaani kamwoni hoore koye hooreɓe joguiɓe caɗele jeeya so Allah jaaɓi ma walle Mauritanie fof gono Mauritanie laaɓɗo addi ko laaɓi ma walle heeɓa kayit muɗum ɗum ko kanko haali ɗum eywa haala kam mbiɗen ni ne heewi haalaji belɗi kono golle e cukalel haala kam feewi heddi golle ɗe ha jiiyan ko arata ko mbiɗa andi kam tawi laamu waɗani sembe himo hen doole yimɓe nan toon ɓe mbiyeten ɓen ko lusus en ɓen ko haɗoɓe yimɓe koñoɓe yimɓe fewnu kayitaji tawi ɓen cansaka walla dokkaka neɗɗo fof waɗa noon ha laaɓi noon waɗa yon tin ene fof pour ministre de l'intérieur haalne ɗum kam mbiɗa haala ɗum ko fallantere haala he saabu yimɓe nan to mbiɗanima so ñoƴƴaka bellitta yimɓe wadde kayitaji voilà ɗum ko banggue noon nden toɓɓere nden toɓɓere état civil o rewni hen ko toɓɓere affaire laabi ɗi uyi ɗo e lebbi ɗiɗi tati so heewi ɗo ha janvier ma laawol fuɗɗo gummotogol silbaɓe no fayi kaabu godron ma gummotogol wulyange kanko so wulyange silbaɓe wulyange ha kaabu wulyange silbaɓe ɗum ɗo kadi ma fande ɗo e lebbi ɗum ɗo kanko haali ɗum ɗo fiɗi ko yimɓe becce mine wonno programme goɗɗo laawol gummotogol magama godron wompu kuray kaabu ɗum kadi ko won tawi ɗiɗo laabi fof timmi ɗum kam firti ko moƴƴere Allah mawde woni toon eto affaire ndema yimɓe kaali affaire uddoji wuro no waɗi Guidy Maka ko région goto gonɗo e leydi men kono noon député Amadou Yaro Bary tawi kay ko sarɗiyanke mo diwan Guidy Maka ko kanko tigui enen namdinomo tawi ko nde o artanta en tawa koye nder ɗemgal makko ko fati e jillu horejo leydi Mauritanie toon to diwan Guidy Maka en jettimo no fewi ha joni kabaruji e ɗemgal Pulaar e nder leydi Mauritanie ko fate heblo wonande ɓen ɗon jangguinoɓe ɓe leydi Mauritanie ko wiyete tawa ko ɓen ɗon jangguinoɓe to banggue ha joni duuɗe hakkudeje ɗe wonnoɓe heblo kamɓene ɓe mbawi geddude gonɗon heblo goɓe gonno e mum guila noon to Nouakchott wuuro lamorgo leydi ndi ha toon to Nouakchott banggue rewo kam e Assa Ba Nouadhibou Hodel Sharqi kamɓe ɓen ɗon ɓe mbawi geddude gonɗon heblo e wiide mabɓe de laamu leydi Mauritanie koko yawiɓe saabu tan e nder koɓe mbaɗata ko heblo ñalawma foof laamu ngu yoɓataɓe ko ujunere gonɗon heblo mango duumo fodde balɗe jeeɗiɗi e nder noɓe mbiri ɓen ɗon hebloɓe ɓe woni formateur uji ɗi kañumen ina jooɓe ñalawma foof fodde ujunnaje nogas oɗo saaha joni ɓe namdima laamu leydi Mauritanie ko boni foof yo yoɓɓe kam hay sinno ko tawi ko ñalawma ujunnaje sappo beele kay nde heblo ngo gasata taw eɓe mbawa hebde hay soko 60 ujunere sen gummima leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali hono no mbirunoɗen e gardidi kabaruji ɗi ko fodde 31 milliard e haalismo franc CFA ko kam duppa tawi ko ngol ɗo woni lawol jeeɓiwol ko wiyete 5e édition ɗum ɗon ina waɗe e nder leydi Mali taw noon ko ɓen ɗon taw hokkuno nden ɗon yamirore ko on ɗon tawi ko on ɗon procureur mo Bamako wuuro lamorgo leydi ndi ɗum ɗon waɗi ko toon to commune 6 biyeteɗo ha to wiyete jowo e nder cercle mo kati ɗum ɗo noon e nder ha joni ɓen ɗon police dental police kam e gendarmerie hani e fedde wiyetende misma ko kamen tigui mbawno rennude gam wawde yillade e wawde haɓade ɗen ɗon gueɗe guila noon ko wiyete ko poɗɗe ɗaynoje hani e gueɗe goɗɗe to tawi koɗe date mumen gasi ɓe kolliri e nder koɓe duppi ko fodde ha joni ko wiyete cannabis tawi ko kon ɗon huuɗo ɗaynowo fodde tonnuji ko ina wona tonnuji 6 ko nonne kadi ko banggue produit taw ko ñamateɗo mo happu mum gasi ɗum ne kadi fodde tonnuji 5 ɓe mbawi duppude ɗum ina hen ko wiyete kadi cocaine ɗen ɗon kala ko gueɗe ɗaynoje fodde kiloji 2 ina waɗi piccal 183 tawi ko gramme ko nonne kadi e dose tawi ko ɗen ɗon gueɗe ñamateɗe fodde ujunnaje 5 ko wiyete confirmé tawi ko poɗɗe fodde safare ɗe happu mumen gasi ɗum ɗon kala ɓe mbawi ha joni duppude ɗum
ko fati e résultat baccalauréat e nder leydi Mali hono no holliri tawide ko ɓen ɗon wannoɓe ngel ɗon kawgel e nder hitande hikka nde ɓe kolliri tan ko ɓen ɗon heɓɓe ngel ɗon kawgel ɗum ɗon de ina lesɗi no feewi saabu e nder hitande ɓennude nde e nder temedere nde ƴettuɗa kala fodde nogas e joyo mbawino ha joni hebde ngel ɗon kawgel kono noon e nder nde ɗo hitande 2020 temedere nde ƴettuɗa kala ko nogas e goo piccal nayo ko kamen tan mbawi hebde ha joni ngel ɗon kawgel biyetegel baccalauréat ɓe kolliri noon ina hen guila to banggue seppoji wonande hofgo juuɗe wonande ɓen ɗon tawi ko jangguinoɓe leydi ndi nde mbaɗata kala saaha gam hollude mette mumen guila noon e laamu Ibrahima Boubacar Keïta jangde leydi ndi tawi ɓooyi dartade no feewi ha wonti sarɗiyankoɓe kamɓe koye mumen ina janta hen beele tan jangde leydi ndi wawa ɓamtude beele ndi wasa yaade ɗum ɗon ko wiyete année balance ko noonne kadi e nder covid-19 woni coronavirus nde ari nde kamɓe koye mabɓe kadi ɓe mbawino ha joni wawde tawi ko dartade ɗum ɗon foof ina wawi ha joni jeytede e caɗele tawi ko ɗum ɗon woni sababu ŋakkugol wonande ɓen ɗon heɓɓe bac e nder leydi Mali. sen gummima ha leydi Mali leydi Sénégal ko fati e on ɗon rafi tawide ko rafi oɗo saaha joni kulɓinɗo wonande awoɓe ɓe gendi Sénégal tawi ko rafi puuƴe e oɗo saaha joni doctoreɓe ɓe leydi Sénégal nana turi gam andude holko woni sababu de on ɗon rafi hono no holliri jagorɗo kalfinaɗo ko fati e awo kam e ngaalumaji tawi koye nder on ɗon ñalawma teddiniraɗo ko fati awo adantewo ɗum ɗon waɗi koto joom ñaajo kanko on ɗon holliride kanko jagorɗo o e nder ha joni ko yalti ko to banggue ɗinɗon résultat ji baɗanoɗi ko fati e on ɗon rafi o holliri yimɓe hewɓe tumino wonde ko ɗinɗon posoneji woni posone koɓe mbiyata chimique ko kañum tigui weddano e maayo ngo ko ɗum ɗon woni sababu on ɗon rafi kono noon o holliri oɗo saaha joni ina tuuma tan ko ɗum ɗon ko wiyete ko ɗum ɗon tawi ko ɗen ɗon cambe woni fiile ɗen ɗon cambe ɗe ɓe gawirta ko kamen e oɗo saaha joni sikka goni sababu on ɗon rafi kulɓinniɗo no feewi tawi kadi ko payinuɗo e oɗo saaha joni awoɓe ɓe leydi Sénégal ko wawi hen wonde foof tan ha joni suwa labde ɓen ɗon safroɓe leydi ndi ina jokki wadde loskoji mumen beele tan wawde andude holko woni sababu on ɗon rafi kulɓiniɗo e oɗo saaha joni omo yite toon to wiyete Thiaroye Kami Thiés e nokkuji goɗɗi tawi koto awoɓe ɓe leydi Sénégal tawate kono kam hollirama kadi on ɗon rafide o wona rafi daaɓowo jagorɗo kalfinaɗo ko fati e gueɗe caggal leydi wonande leydi Espagne on ɗon biteɗo Aranja Gonzales Laya kanko no waɗi jillu e nder guendi Sénégal ha to Dakaru lamorgo leydi ndi o wawi joɗodade e jagorɗo leydi Sénégal kalfinaɗo ko fati e gueɗe caggal leydi biteɗo Aissata Tall Sall e nder yewtere mabɓe kanko jagorɗo mo leydi Espagne holliri tan e oɗo saaha joni leydi Espagne ƴetti pellite tawi ko haɓade ɗum ɗon ko wiyete ɗalle ɗe ndewani lawol o holliri maɓe mbatta fodde taw ko soldateɓe wonoɓe e maaje ɗe tawi ni ko wonoɓe to banggue weeyo woni hélicoptère uji hani e avion aji kam e baton aji mawɗi taw ko gonoji e nder maayo ngo beele tan wawde haɓade ɗen ɗon ɗalle ɗe ndewani lawol ko wona ɗum ko kala tan e oɗo saaha natɗo leydi Espagne tawi kay waɗi ko immigration clandestine woni ɗalle ɗe ndewani lawol so yettima maɓe tiggu ɗum ha tiiɗa ɓe neltira ɗum leydi muɗum o holliri noon leydi Espagne ina udditani damal wonande ɓesguji leydi Sénégal yiɗɓe ɗannade kono tan yataw ko ɗanle dewɗe lawol to leydi Burkina Faso ko hanki wonno tawa ko sumgoji hoore leydi yagal woni lartoɓe to banggue lefol laamu hani e to banggue sarɗiyankoɓe koye nder hen tan ɓe kolliri taw ko on ɗon gardiɗo wonande Séni mo Burkina Faso o on ɗon biyeteɗo Ahmadou Bari o holliride ɗin ɗon sumgoji jaari no foti yarude ni saabu tan udditi ko hedde waktuji 6 subaka ko nonne kadi wawi uddude hedde kikiɗa tawi kadi koye on ɗon waktu dottanoɗo o holliri tan ina jogui noon caɗele to banggue wonɗin nokkuji ɗi ganduɗa yimɓeɓe dañani yaltude hen no fewi saabu hulde ɓen ɗon wadda boniɓe saabu toon to diwan
biteeɗo Djibo waɗanoma toon fodde 83 bureau kono ko hen 37 bureau tan udditi ko nonne kadi toon to wiyete Arbinda toon kadi waɗanoma fodde 100 bureau kono ko 25 bureau tan ko kamen udditi to wiyete Tine Akofo kam e to wiyete Bare Tebugu toon biroji mum dañani uddidde woni sababu muɗum noon ko hulde tawi kay ko ɓen ɗon wadde boniyankoɓe hoto mbadde janguji mumen e saaha nde ɓen ɗinɗon ɓesguji goni e suɓade gardotoɗo leydi ha oɗo saaha joni noon to banggue ɗinɗon résultat ji ala foof ko fuɗɗi yaltude hen taw ne yama ko wawi hen wonde foof humpata on so hawri e welede guenon kabaruji e ɗemgal Pulaar ha joni e nder dunde Afrique to leydi Côte d'Ivoire Nigéria Guinée Conakry jaadeten koye Bano Sarr kabaruji kedde dunde Afrique gudditiren ko jayndeji ɗi kala pinniri hannde CAF Confédération africaine football horejo Confédération africaine football woni Ahmed tawi kadi ko kanko woni cukka tawi kay kanko woni cukka FIFA o suspendamo duuɓi 5 ina wonde amande temedere e 67 e 5 ujunnere tawi ko haalis euro saabu kay dirtindemo koppereje leydi Côte d'Ivoire ha banggue hirnangue leydi Côte d'Ivoire kuye wuro lamorgo ngo région Guémo e dimanche hanki o ko camion goto jolnunoɗo kay cacao ko kañum yooɓi fittande neɗɗo goto waɗi kadi goto gañiɗo tawi saabi ɗum ko pono camion fusde Nigéria ko bandiji wiyeteɓe les voleurs de bétail ko kañumen jani toon e juma goto dimanche hanki o e saaha kay juulal ɓe keeɓi yoɓade pittali yimɓe je tawi kay imamo jeeya imamo ina jeeya e ɓen joyoɓe pittali men jooɓa gasnirten ko leydi Guinée Conakry gouvernement leydi Guinée Conakry yaltini communiqué dimanche hanki o hadde ko fate seppoji haadi kay ko fate seppoji waɗeɗe nder leydi ndi kala konde de landa IFDG e ANAD kolliti ma juɓɓin seppo ñande alarba 25 lewru novembre woni alarba ɓawo janggo alarba ɓawo janggo tawi koye nder nduɗo lewru ndu gonɗen saabu kay ɓe kolliti wonde gouvernement leydi Guinée Conakry meeɗa hormade ko fati e kuule kay broso covid 19 wiye ina haɗa seppoji wadde beele wawde fandinde ɗino sungoji hooreɓe leydi Guinée Conakry juɓɓinanoɗi toon tawi ko guyka meher gasi ha laaɓi ko tongude lobbude kabaruji kedde dunde Afrique banno Mamadou Sarr ɗo nakshot fade weltare ɓiɗɗo fulɓe andu diina ma ko noon bano Mamadou Sarr golle maɗa jooɗi peewi ko an uddi kumpitale ɗemgal Pulaar kikiɗa hande o e yesso haalirde nde ko musidɗo mon Amadou Alassane Dia karallagal ko Saydou Abouba en jetti dendagal kippu tawi ko weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma kadi min mbi on yon mbaɗa bone tawi kay koye on ɗon wiyeteɗo weltare TV ɗum ɗon ko site to banggue YouTube bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama yo jaam Allah hiran en